Mi fenanta on noon. Ko 3 by 3. No, ɗum ɗon no woodi. Jooni noon e dow ɗum ɗon, min paykun ngu. Ɗa anndi ɗe galle ɗo jooni neɓata ɓe yaaji. Mi faalaama galle ɗin. Kono mi faala o sonnora mi. Ede si mo moƴƴinan toon lan o, ko yo duubo. Na 50,000 innu ɗon mo? Ko ɗum non waddi. Ko ɗum non waddi. Jooni noon ɓay ɗon anndi toon ko sera. On innay mo 150,000. Ko ɗum winno toon kadi si. Mi faali mi jonnee on ko mon ko. Yo on anndu ɗon so waddi ɗi, 50,000 mo on ƴetto toon taw. Après ɗiya, ɓe ndaara e fii majji. On taw hawju. Mi aroya e mo. Ah, alaa problème. On nani? Eh? Yo ɗaye kono mi faala en wallidir. Alaa problème. On addori ɗo kaydi ɗin ka ko ma yaw, ma senno ka. Kaydiiji ɗin ɗin noon, ko ma mi seno taw. Parce que ɗi gaynaaka régulier ɗi fof. Ya walle lande. Ah, jooni faɗɗi janngo, inchallah. Mi adda ɗi haa ko ma ɗo. Si Allah jaɓi. Allah. Jooni ɗo haray, hilan hoolori on telen. Ok, alaa problème. Haray ɓe wallidir nani? Awa, awa, jooni haray. Awa. Milan hewtitode. Ɓe haray miɗo taali on nani? Awa, awa, awa. Eh, landara ɗo anndi ko anndi ɗo ne jeƴƴinde président Guinée on. Ah, Guinée. Landara ɗo. Ah, ok. Awa, awa, on jaaraama, on jaaraama bi. Eh, inchallah. An kadi iɗa luumo dummoro. Koy taƴa, taƴa. Awri, awri ko jooni mi itti koy. Accuɗo mboy. Kila awri ko jooni mi itti. Jur ko laaw ka. Ah. Maram ma petit surprise. Accu koy, iɗa anndi. Non. So kan mi anndi ma surprise on ko. Ko ya fama. Bari, iɗa anndi ka. Anndi juuma ko Ummu. Ah, Ummu. Anndi ko noon hawti groupe, ko noon addata tati tati. Way, way, programme mo waɗi on débat. Woodi gaahu mo ko mo dragude o sali. Ah. Ko ɗe jam boy jom. Mari mbuuɗi no nga suufi da nini mi annda hon to yowno de. Kono ma addori jawdi biti. Nini ɗo ɗi lanno dem fala heɓen ko men ko. A faami? Ɗo jena noon na wadde. A yayi na Ummu yo jaɓan jewon ko. Yo jaɓan ko ɗum ɗo. Gahun ko. Way, way. A faami? So jaɓani ko. Hay si tawi ñaari yarata. Kono e heɓen enen kadi ka men kon. Mi faami, mi faami. Jooni o ɓuytina ko haa ko ɓura puuli on. A faami? Ok, alaa problème. Kono noon hunde wotere de, si mi humpitike on janfike la mi bonna. Eh, mari ɗa anndi. Billahi wallahi, mi fenanta on koy. Kam meeɗi ma janfaade. Eh, anndi annanta quoi. Awa. Ɗa holla goɗɗo ko sofa o beppora ɗon. Ɗa anndi ɗum ka. A arani lan programme on ka. Gasi, an ka jooni heɗoto. Ndaara ko no watta. Eh, mbari. Miɗa anndi programme, kam meeɗaama janfaade ka. Mi wolante woni. Kono de oɗo jooni happu mi yaha. Ay programme o. Mo adduno yo mi foto ka ɗum ɗo ka pont. Faami ka? Mo nodduno mi yo mi foto to. Yo ko tan faala pat pat. Kono mi addu mi régler programme. Jooni noon. Miɗo naya tami numéro an o? Numéro, ah, numéro ma wala jogii. Awa. Na fiya gal wala e. Si mi humpitike on janfike la mi kadi mi waɗa ko mi anndira kon. Seeɗu yeggutu ɗum. Ah, ko? Sa ɗum nayi. Bari, ko mi ari mi jonnal men ga haade, en nam jobna ɗum. Bari, an kadi faamu an kadi. Ko faamu an, mi ko mi haala ma ko ɗum. Tawi ɗa jogi, waɗi ko mi wima ko, heɓa mi heɓa. Ay, ndi ɓatti tati tati, mi ala jogude de ga. Mi anndi ɗum. Eyo. Jooni min fa heɓugol tike mi naata, parce que ɗa anndi kanko so naati no soɗi ɗi wano to, ɓay mi ɗannata ko. Mi so tata, hey, peti mi yehi. Fota mi anndi mi, peti accu kam mi reefu ɗo, mi yehi nani. Jooni en ka téléphone, anndi nala ka woni o dey. Ok, anything. Ok, jooni mi. Si Allah wala ɗum jam. Eh, eh. Eh, Ummi. Ummi. Mami. Eyi jam. Eyi jam. Oy fewde. Jam. Ko sa noon sa? Wonɗa fof no jam? An ko no ngaddu ma ɗo? No anndi tawi koyɗan ni mbuggo min mi heɗo ɗum ɗo mi honki to quoi. Ah, ok. Kono no welde. Jam. Sina aɗa suuɗi ka quartier ɗum ɗon de. Ko noon suuɗi ba wala e yeeɗe taw. Ta ɗum ɗon fof. Ene boyjo ma on haalnima taw. Boyjo on. Petit sou. No, haalnalla ne. Ay, petit sou. Ko famata lam. Ay, abi, last time. Eh? Anndi mi e tawi ɗe yewta mo holno ma ɗo ɗum ɗo. Gawon ngan e photo quoi, tawi ko ngiwri nokku goo ko hay. Ko semestre un koy, bali mbuɗi a suufi ka, dane um pen, ene e puuli um. Si mi faami, mi fottuno e bojo go danejo pen haddan ilmi, la yaade ke marché. Ah, no gasata ko kanko, mi annda. Joni min ko mi annantama. Ko piyum gootum. Mi anndi oya mi expliquani mo, mo anndi o, sa yi o landoto ma. A faami? Pitin ko mari mbuuɗi haa suudu fija. Anndo nini on adde artiste ɓe. Wonde kadi aɗa manque de financement no toon. Billa o finance ayo. A ngasen. Kono noon e hunde wotere de. Mi heɓay min kadi. Ko anndi onon G224 wonde aɗa manque de financement no toon ka. Bien sûr. Yo, jooni noon ko mi haalantama. Ari tattati on kadi. No fewndi. No fewndi fa. Yo. Ko fii mum men woni. Ɗo, ko e waɗu deal. Duumi a duuyu. Sa bonni mi bonna. Pitin ko mari mboɗi, ko ya, si ko dragima, ko ya jaɓu. Ni dey, rusa kun non, haa ko mbura puuɗi, billahi. Jawdi o yo yalti. 50-50, non gagnant gagnant. Sina ɗum aɗa naati jeegal alaa e ɗum. An ko ɗum faalɗa quoi, c'est Min ko ɗum mi faala, enen kadi eɓen kum men kum. Kono ñande mi fottuno mettinanno. Mo Allah liƴani ƴeŋata ko boobo an, hey. Jiwo, gorko no jokka jiwo ronka am heɓude, kono jiwo si jokki gorko heɓay mo billahi am telini. Ɗo an a yahay waɗa neeru neeru. A faami? Te ɗa anndi ni, ɗum mo buusa ma sa ɗum lena. An sa ari a holli mo ɗum a gokkun ko fanɗini rek. Kostu tun ko ɗum almeti ko jaɓay. Ok. Ɗa anndi lan kam. Ɗa anndi lan moƴƴa ka. Ɗa anndi, ok, no problem. Ɗum ta waɗu ede ma. Ko mi yeltitoto kadi ko mi haalanno ma ko haa jooni. 50-50, gagnant gagnant. Ok, no problem. Si a bonni, no, mi seeray ɗum ɗo. No, ta waɗu won. Ɗa anndi lan goy déjà. Awa. Ok. Jooni noon haray, min kiiki mi ara e kama ono gasa. Walla mi noddete. Ok. A faami, mi humpito ko honno programme uji ɗi yaari. Parce que minen piiji ɗi sago mi nayoni, anndi o ɗi no galère ayi. Nane sa fotti e petit ɓa ko ɗi no ƴakka mburu e chocolat. Tampi ha. Wallahi. Ɗo, min mi yehi taw. Ok. Nani? En ka sayeji. Ok, merci na. Wallahi, I'm telling you. Si mi faami, ko mi waɗu deal, fino mi hendoro gorko, mi ñaama mbuuɗi makko ɗi. Ok, no problem. Ɗum ɗon on mi waɗay. Si Allah jaɓi. Ko mi innete Ummu. Na waawi seerugol ɗum ɗon. Petit. Petit. Petit, an haa jooni ko monen ɗalan ko ngiwali ka. Ah! Mulante hunde wotere. Min miɗo dogude ari, ko course ji ma ɗi mune dogude. Sérieux. Course ji am wona sifa on. Andi last time comme tawno ma ɗon hiɗa tunnintinno, hiɗa sonkara ɗum anno, ande mo jinna nangi. Ko jiw mettinan ko ma ɗon. Min mi yaaɓi yiide makko. Ati. Bro, min ma, hey, ko to mi yiwdi ni. Yiidira e makko, fii honno tigi tigi? Fii ma fof, ɗum noon ko fii ma woni lawaɗi ɗum. Parce que ni ɗa susi, mi alaa ma anndutude. Kon jiwum, gila annduɗa ñande men fotti ɗon. Haa hannde, mi toɓɓaani ko yiidere. Ay, ko mi haalnima ka quartier ji, a landoto men, menen yimɓe quartier men. An a ari a faalama impressionné de joyi ko en mbuuɗi waɗata ba, he, na fof jaɓata ɗum, bro. Min mi yehi mi yeddi e makko, on tinde ta sande. Haɓa mi haalna ma hunde wotere, ko honda na mbuuɗi watta ɗum. Ko mbuuɗi haalta goonga. Annda hannde hay si frère waalike. Ko mbuuɗi min tam. Wi'umi. Min ma ko mbuuɗi, ah, ko Miɗo mari goɗɗum. Ah, na fii ma wonne yewtude, min ko fii a wonne yewtude. Jo, ko exemple. Min na mari mbuuɗi. Ɗa mari ka? Yo. Est-ce que min miɗo mari? Ah, mi annda ɗum ɗo. Min ko mi yehi mi darni kon fenti nalla mi haalni ko mi yewti kon kama on. Ni, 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 an si on futti tun a darni kon kon jaɓay. Bro, min mi haalni kon, ta waɗu woni ɗum non. Bari an ko no lootiɗa? Mi innuma, darni kon, e si yehi, bro, he. Mi haalan. Mi hiɗa haalna, mi safa ko haalana ñande ko. Ah, ani akila. Kono mi hoolorta ma. Mi wata mi hoolaade ni tun. Ok. Jooni mi haalante wonde waɗata. Mi proposana ma. Jooni min, si mi addi jiyon kun, ko honno jonata lan? An ni ni sa wandi lan ka weltinta lan. Ko tekki petit, billahi mi addante kun haɗo am teli ni. Sa waɗani nan ɗum ɗon min kadi. Waɗante kala ko faalɗa. Mi yo haa janngo marche tun. Jente mo wonda ma. Mi yo haa janngo marche tun. Mi sa janngo marche. Mi fodi ma waɗante honde 1000 dalasis. Mi yo ar tun, yo naat tun ko cuurungal ngal. Andi ari an gayni tun kala ko mi faala a précise ali, min ari ko ɗum ngo woni ɗan ɗum annade. Kono ta waɗi woni. Min kadi ɗo, mi nodde jiyon kun, kun ara haa ka nder suudu ɗo kun taway. Anda. Bari aɗa ini haala. No mi alande ko fii andu bas boy na fenowo. Min mi neeɓi nande si waɗi haalaaji koy. No problem. Neeɓi nande si waɗi haalaaji. Seeɗa setti ko waabili.